assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windakhay TV kala to mbawɗon wonde woninde on calminama e mbadi koktidindi eɗen ɗo e ndendori Kaƴel to Baraga Jangga Yeyno saabi ɗum noon ko programme o mo ganduɗa ko Dande Leñol Sy eɗen ganda wona anniversaire makko le 27 inchallahu rabbi ɗum noon mboɗomi dardiɗo hen e Daouda Sall mbaɗa dardiɗo hen kadi o mo ganduɗa hoorema ko Pastel Ba wondude e joom programme on woni holɗon on woni Dande Leñol Sy haalde men arde makko noon en garat o mo ganduɗa ko Daouda holno jiruɗa programme ni on mbiyama on calminama monemo fof inde yettode e garagal mum ɗo henne on mbiyama bisimilla moɗon bisimilla moon ha laaɓi kewɗi Dande Leñol Sy wiyon bisimilla moon janggo so Allah jaaɓi woni programme o inchallahu rabbi ha yesso holno jiruɗa programme janggo programme janggo jiri moom inchallah o welat inchallahu rabbi kadi ñalankoɓe leydi ɓe fof noddama toutes les journalistes fof noddama kadi windere nde fof noddama le 27 samedi 20 heures kala mo arani yiyani ko yooɗi suba ko so Allah jaaɓi e woodi ko watte janggo so Allah jaaɓi so yi ha jammo ari janggo so Allah jaaɓi waɗe jammo woni programme nalankoɓe inchallahu rabbi ko ɗon tigui hakkude ma e Dande Leñol holko saabi ha gandanɗa hoorema gadɗa tawtore hakkude ma Dande Leñol Sy ko hunde mawde hunde yonde tinde machallah par ce que Dande Leñol Sy komin gandiri faal joni waɗi duuɓi kewɗi machallah ko ɗum waɗi salade ari ɓuuri fittudade nde o haali haala programme o waɗi min invité programme o fo Allah saago kala komin nangguno min goppat min gara min programme o kadi mi wawa haalde kadi hakkude Dande Leñol Sy gasaraɗo e ko jiɗɗa wadde ko ɗum noon en tottat Pastel Ba konkone o haala programme mo ganduɗa ko le 27 novembre inchallah rabbi woni anniversaire Dande Leñol eyyi assalamu aleykum moɗon bandiraɓe julɓe en calmini foof en juurima en mani foof kadi en jetti en jarni e sikki ala en calmini foof kadi en beltima e onon kadi arɓe ɗo e programme o programme Dande Leñol o le 27 janggo inchallahu rabbi woni anniversaire Dande Leñol Sy sawade ɗo no gonɗen koye ndennori Kaƴel to Baraga Jangga Yeyno eyyi min gari noon ko notidade programme o min ummimi ko ha Dakar an hoorema ummiɗa ko Dakar Daouda ko ɗo wonno kañumne ari notitima hen firti noon inchallah jaaɓi ɗum welat wulat waɗa segere wegere waɗa kadi machallah welat inchallahu rabbi janggo le 27 inchallah ko noon tigui holno jiruɗon anniversaire Dande Leñol Sy machallah anniversaire o sonani anni welde ne wayni saworde kam minen ndennornaɓe fof min jaadi hen kadi min beltini Dande Leñol Sy e ko waɗi hen ko amin ñaagui Allah kadi hirande fof yo wattu ko way noon amin beela ɗum hamin belti hen eyyi ko noon tigui Dande Leñol Sy eɗen gandi le 27 novembre ko anniversaire ma holno jiruɗa ɗum eyyi Allah jarama Oumou Sy Ba yettima mi salmini mawɗo Oumar Doro Koumi mi salmini dendagal kadi bandiraɓe tawtoraɓe ko wayno Daouda Sall Pastel Ba dendagal suka wonɓe caggal gaɓe mi yetti Allah noon mi yetti dendagal leñol ngol mi yetti kadi ndendori naɓe saabu guila puɗɗimi wonde e oɗo ngal ɗo gollal guila ndendonaɓe ene jagguinimi guila e théâtre ha yetti e radio ngo ha yetti e oɗo ñalawma mo gonɗen kala ko noddumi yimɓe ne tawtami mbawa wallodirde am so Allah o jaaɓi noon ko le 27 woni programme o nalankoɓe hewɓe noddama so Allah o jaaɓi kadi ma gar tawtorede bandiraɓe kadi ma gar tawtorede guure keddiɗe ene ma gar tawtorede kono kadi ndendorinaɓe ene jaadi e programme o wonɓe ɗo e nder leydi ndi e wonɓe caggal leydi foof en jagge programme o ha tiiɗi moni kala itti jawdi mum waɗi hen moni kala itti haqqille mum waɗi hen ni ñalawma ha waɗa réussir ɗum noon mi yettiɓe mi jaariɓe onon kadi koye moon immiɓe Dakar gaari ha ɗo gam tawtorede Windere TV film on gueɗe ɗe aduna fof wawa larde kala ko kewi ɗo e ndendori Kaƴel to Baraga onon Allah jarama on jarama mbeɗa heewi noon ɗo ko ndendori Kaƴel to Baraga Jangga Yeyno hendu Diaye ɗoji Guuro ɗoji bindaɗo Arsugo jaɓɓe foof bilti gumboɗe kono jammal ndendori wilti ko bomɓe sagataɓe ɗo woni ma Allah malago weele ndiyam moƴƴe gaari ƴogoɓe yaaji boli yoɗo dagotoɓe juma toye jimte kuɓeje wuuro sernaɓe waliyaɓe ɗo noon so mbiɗo miijo hen kadi Baydi Kane daranineɗo wuuro ngo hanki tawi hanki waɗi hen fodde muɗum waɗi hen mana darde muɗum kadi ko watte ɗo ko foof kanko woni sababu o saabu kanko addi ɗo hen radio wiyetengo Ref FM 106.3 addori kadi Isine Dialby fawi ɗum ɗo henne mana ganduɗa hoorema juuɗe ndendorinaɓe ɗum noon so tawi miñi ko ɓamti ɗeɗon golle tambima ɗum waɗama pare Ousmane Kane eɗen gandi Allah waɗi koko hani en jettiɓe en jaariɓe en jetti dendagal noon noddaɓe weɗaɓe invité e dendagal kadi bandiraɓe jogoɗɓe tawtoreɓe kadi en mbiɓe bisimilla galle o ko galle mabɓe wuuro ngo ko wuuro mabɓe programme o ko programme mabɓe noɓe gandino moƴƴire foof
ɓe mbiyama hen bisimilla no ɓe gandiri haɓe mbawiri jagguirde programme fo rewa lawol ɓe mbiyama bisimilla e nder programme o ko noon tigui hol erago ma janggo e programme o holno foti siforade hol erago ma e bandiraɓe musidɓe e yimɓe wuuro ngo foof eko tagi eyyi janggo subaka so lamɗo jaaɓi e ko anniya ko jaɓɓade hoɓɓeɓe subaka foof kala garɗo wiye bisimilla mo wuuro ngo foof ma jaɓɓo hoɓɓe natoɓe wuuro ngo kadi wuuro ngo haade ma ƴettu doole muɗum fawa e nder programme o so yimɓe jeehi noon ha gottima e on saha paya dingral amen jeere mawde e on saha cérémonie officiel toon watte toon piltemi lefol ngol toon jewteɗe jewte toon haalaka yewte toon fedde kuréel e nalankoɓeɓe foof ma gar jimo toon ha weela e on saha 19 heures jonti yimɓe paata galleji so kirtima ha kaari minuit puɗɗiro mana ganduɗa hoore maɗa soirée woni nalankoɓeɓe ngabba ha wona salatu so Allah jaaɓi so weeti subaka dimanche o yimɓe mbaydodira mun kala hoota ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe en ji inchallahu rabbi kala ko kewi e programme o mamin gadda noon min e Oumar Doro Coumba Haydara humpota on ɗo hen ɗum no min totta on rendez vous le 27 novembre inchallah rabbi e anniversaire o mo ganduɗa ko Dande Leñol Sy ɗum noon Allah jarama on jarama